Ko weli e ko metti fonndaa ko e tagoore. Kulen Allah, ngannden ngarɗen e aduna. En ngaraani heen duumaade, ngarɗen ko yuurnaade. Mbaɗten hakkillaaji e miijaade ko moƴƴi kam ene faggaade, ko boni kam ene weddaade. Woto en maayde e leepteede. Aduna o ne wondi e jiiɓaade, won ko ngonmi e sifaade. Sabu yiɗde e ngañgu natti suuɗaade, hollu maa ka meeɗaa yiide, haalan maa ka meeɗaa nan. Banndiraaɓe, mbaɗten hakkille e koye men, mbele janngo men ngonen yaafaaɓe. Aamiin ya rabbal aalamiin. Diine Pulaar waɗii taaɓal nde dunuuli majjere lewaa, sunna siggaa seɗaa, diine sinkaa suɗaa, Quraana janngaa firaa, Pulaar toŋtaa towaa, ɓamtaare maggal duwaa, tuufeere mawnde fawaa, nde gannde njanngaa piraa, Pulaar laaɓɗo waɗaa, nde ceerno mawɗo heɗaa, pittaali tamaa kamaa, belaaɗe goofi kaɗaa, jamirooje Allah nehaa, nanaa golle njiɗaa, yillo ngaraa njiyaa, peraa ngaraa koɗaa. Feranɓe diine Allah e yurmeende Allah ballo. Ñande darnga darii janngo, on njiyat jaati Allah. Ngal ɓural ko enen njeɗaa, ko woni ko enen malaa. Mi toriima Allah ballo, yo yurmo ñalngu darnga, yo nguure diine Allah, sabu ɓural ɓurɗo binnde. Yimre Abou Mamour Ba, Jabuwal Pulaar. Mi waɗana mon ɗo yimre jaaroore Jibi Ba e Abou Mamour Ba, Jabuwal Pulaar. Abou Mamour Ba, duɗal gaynaako ene njettu ma, mawɓe e sukaaɓe fof ina njaar ma. Golle ma e ndi ngenndi ma, min ngalaa njoɓdi ma. Jabuwal Pulaar, ka jannguɗo jannginɗo ngal men ɓesngu men, diine e pinal ɗemngal men. Needi e neesu men, maanooɗo hanki neɗɗaagu men. A aawi ɗum e yontannde men, ka ganndu lesɗikiniiɗo martaba ma. Daande ma taccii keeri ngenndi ma, Afrik, Orop jayni innde ma, Fulɓe Amrik, Itali nani innde ma. Min paarnortoo ko golle ma, min ɗuwi ko e mbeelu ma. Min njole maayo ma, amin ƴooga gannde ma. Gilli amen e ma, no nayi njiɗiri mbiinam ni, yiɗde amen e ma, ngam muñal ma. Almudon ma na mbayno ɓikkon ma. Mawɓe e sukaaɓe fof bote ma, ko Allah hokku ma. Njetten Jibi Ba e ɗee golle mum, katanti balluɗo yonta mum, jarlitiiɗo wallude yonta mum, Mamma Jallo ko ballo men, pinɗo findinɗo renndo men, daraniiɗo ɓamtude yonta men, Amadou Saydou ari addi ballal mum, paabaari Pulaar ɗemngal men, Uso Sabbaar min njii ballal mum, yo Allah yoɓ on golle mon. Duɗal gaynaako ina njetta on, kuɗol Aysata Abou Gelaajo Ba, almuudo Jabuwal Pulaar, leegal Sifaawo duɗal gaynaako e ballal Jibi Ba. So moƴƴi yuɓɓi ko geno ummi, aaden timmaani taɓtaani, so waɗi ko ŋakki ko jommbaani. Wassalam. Bismillah. Assalamu aleykum on banndiraaɓe. On calminaama moni kala innde mum, to woni wondi e mbaadi yettoode mum. Gooto kala ɗo suɓe e ɓernde mum, salminte e weltooɓe to ɗo, salminiraama ɗoon. En njetti Allah mo alaa ko alaa, ko alaa alaa, alaa to alaa, to alaa alaa, ko alaa ko alaa, joomam ko aan timmi timmi, fof ko aan jiimi, alaa ko woɗɗi wirni mo, te alaa famɗi suuɗi mo. En njetti mo denndaangal jettooɗe. En njetti kala ko jooɗii ɗo ko. Eɗen ngara yimre wiyeteende Madina Gunaas. Madina Gunaas Gundaga, wela ndiyam laaɓa mbeddaaji, famɗungo eddaaji. Ngo alaa laabi diineeji, gootal e ɗemɗe haalooɓe, famɗungo dille jammaaji, so wonaa daaɗe janngooɓe. Donkaango daaɗe wajifaaji, a nantaa dille misigaaji, a yiyataa sooti simmeeji, Madina Gunaas wuro diine. Ɗo miiruuji pirli kaaruuji, e to suuji ngabbi soorooji, ɗo galle Ceerno Tijjaani, ɗo diine Allah majjaani, ɗo koyɗe juulɓe pajjaani, ɗo juuɗe leppi cojjaani, ɗo wuuji Ceerno tardaani, ɗo dañde e baasɗe ceerndaani, miskineeɓe torlaa, ɗo dewɗo goonga lorlaa, gonanɗo jiiɗo nimsaani, jaŋtii fergo kootaani, ɗo wuuji Ceerno Tijjaani, duwaniiɗo binde heddaani, eskey Ceerno Tijjaani, hay heefereeɓe ɗaccaani, Madina Gunaas wuro diine. Rewɓe rimɓe huddaaɓe, ɓe mbaɗtaa nammu gerteeli, ɓe njeeyataa e jeereeji, ɓe kiiɗataa e mbeddaaji, ɗo worɓe njahata duggoyde, soknaaɓe cure e galleeji, Madina Gunaas wuro diine. Ngenndi ndema e ngaynaaka, waali wuro gollooɓe, daraniiɓe faggudu ɓamtaare, ɗanniyankooɓe dariiɓe, waalɓe e ladde raddooɓe, nguura e fottu neldooɓe, jogiiɓe njoɓdi janngooɓe, yo Allah surɓe fodde jaanji, yaa barke Ceerno Tijjaani. Yimre Abou Mamadou Ba, Jabbol Pulaar, e sawtol Mar Maysudam Lega Sifa, Duɗal Gaynaako e Balal Jibba, on njaaraama, calminaama. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Mi salminii mon kala innde mum, tawi no wonde mbaadi yettoode mum. Gooto fof suɓe e ɓernde mum, salminto welto weyɗo ɗo salminiraama ɗon. Ko almuɓe duɗal gaynaako ngari hannde yuɓɓinande mooɗon jimi Pulaar. Mbiɗen Jimi Ba, njaaren o ɓii pullo joom fulla, gittuɗo ngalu mum ina walla ɓiɓɓe fulɓe haa njannga. Nehdi e jaŋde nde njaada, diine e pinal men njannga, ɓerɗe kolle Allaahu e gollude sunna ɓurnaaɗo. Ɗemɗe e mecce kala njannga, gannde e ganni men ngannda, ko Mamadou Diallo woni ballo, miijo e doole ina walla ɓiɓɓe leñol haa njannga, kala laabi ɓural omo holla. Docteur Human Binnaagu, jikkuuji tafee e neɗɗaagu, mahoɗen e ndente ngootaagu. Ɓiɗɗo teddina jinnaaɗo, debbo ɗiggana joom galle, debbo moƴƴo ko jame galle, moftuɗo nguura esiraaɓe, ɓumnuɗo ɓerɗe jinnaaɓe, duuɓi seeɗa o jeya galle, debbo gonɗo ko jeynge e ñaande. Solto malla esiraaɓe, woyto yenna joom galle, dewle bonɗe e ñaawooje, limtine dewle ceeraagu. Saaka ɓesngu jibinande, ɓiɓɓe takke e ɓaasooje, ɓinngel kala e yettoode, bonde jikku ko hiiteede, ko moƴƴere jikku woni kaŋŋe. Ko nehdi mahata neɗɗaagu, hoolaare waɗee sooñooji, teddungal waɗee tuufeeje, haqqille waɗee pentuur, haqqille waɗee potooji, laawal waɗee pentuur, sinka mbaadi ndi yooɗa, jiiɗo fof daro yeeɓa. Ko gollal yiɗata bani aade, ko gollal manata bani aade, kanngal ñiŋata bani aade, kanngal añata bani aade. Jibbaana haani yetteede, o yettane Allah lillaahi. Ɗum ko miijo jaɓuwal Pulaar, defoowo miijo haa ɓennda, defte feccana haqqilante. Famɗi yimre ko wasiyaaji, wonaa jinne ko waajuuji, yimre Abou Mamadou Ba jaɓuwal Pulaar, sawtol Bari Ibrahima Mamoudou Amadou Duɗal Gaynaako Ballal Jibba. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, salmini on tawi ko calminaali tedduɗi jaaduɗe e needi. Mboɗo waɗa on ɗo yimre ganndal tawi ko Ceerno Mouhamadou Yero Diallo winndi. O wii ko ganndal. Ganndal ko farilla suka e mawɗo mum, ko Allah farli e jiyaaɓe mum, kono kadi ɓuri teeŋtude ko joom hakkille huutoroo ɗum, moƴƴina njoorto mo Allah fawi e dow mum, tawa ko neɗɗaagal golliri, huutoraaki ɓernde mum, huutoraaki ɓernde yaadaani e hakkilantaagal Allah rokki ɗum. Yo neɗɗo rewru joomum, reento heen geɗe jaasɗe ɗe njaadaani ko Allah yamiri ɗum. Neɗɗaagal ko geɗal mawngal ko Allah rokki tagoore mum. Ganndal ko rewrude Allah e jamirooje mum. Kala dañɗo ganndal yo janngin ɓesngu mum, maa taw ko ɗum woni ɓural mum. Ɓamtaare leydi e taariindi mum ko ganndal ardii ɗum. Hooreejo leydi e kala rewɓe mum, galo e ɓesngu mum, ɓe kala ko ganndal woni faayiida mum. Demoowo e gese e gollodiiɓe mum, galle e ko taari woni koddigal mum. Ganndal wonaa tan janngude binndi haaɗi e mum. Won jannguɓe binndi paamaani hay batte ƴellitaare leydi mum, kono kadi won jannguɓe binndi paami, pammini ɓesnguuji mum. Ko ɓe cohlaa e ngenndi mum, sabu ko ɓe ɓamtata leñol e leydi mum, ko ngal faayidaagal Allah rokki ɗum. Ganndal ko ɓurɗo rokki ɓurnaaɗo mum, binndol noon ko moftirde gannde mum. Ɓanndu ko hurum joomum, hurum noon ko ganndal waawata huurde ɗum. Ganndal ko famɗa suudu joomum, so heewii ma won laamu mum. Haala heɗane ko ganndal mum, kaaldoowo ganndal yeddude ɗum weeɓataa, sabu so haali addat daliilu mum, tawa ko goonga tawtoyaa ɗum. Ɗaɓɓude ganndal ko farilla e kala juulɗo jiɗɗo sellinde liimanaagal mum. Juulɗo so liimaan sellaani diine alanaa ɗum. Gannde ɗe ene mbaɗi ko pecce e sifaaji mum. Ɓee ko ganndal diine woni ko Allah yeɗi ɗum. Woɓɓe ko ganndal neɗɗo woni ko Allah rokki ɗum, gila e ɗaɗi haa e sirooji mum. Ɓee ko sifotooɓe yimɓe gila e wicco haa e jaɓɓal mum. Ɓee ko ganndal nayi, beyi, baali e pucci e sifaaji mum. Waɗde gannde ɗe koko mbeñondiri, woto hay gooto yaw neɗɗo e ganndal mum. Ko dokkal Allah rokki ɗum, tawde ko ɗum Allah rokki ɗum, mi tonngira wiyde jeyi ganndal tan ko jannguɗo ɗum. Waɗde suka e mawɗo, debbo e gorko, woni sarɗi tan ko janngude sellina ɗum. So sellii nafa leñol e leydi mum. Yimre Ceerno Mouhammad Yero Diallo wonaa doole ko pellital gorko Madina Gounass. Mboɗo rewna heen ndee ɗoo yimre njettoor. Mbimi ko mbiɗa yetta Allah, mboɗo jaara. Mbimi ko mbiɗa yetta Allah, mbiɗa jaara Ceerno Hammadi Yero Diallo, o ceerno newiiɗo, laaɓɗo reedu, mo haaɓata, keewɗo muñal, baawɗo ngondiigu, jannginiroowo ngam Allah, gittuɗo fodde mum fof waɗi e o pulaar, bayɗo no dollar, caliiɗo humam binnaagu, hoɗo e leñol mum, daraniiɗo ɓamtude ɗemngal mum. Ko janngude e jannginde tan woni darnde ma, ceernam. A yiilaaki heen jawdi, a sohlaani heen manoore. Mbiɗa ko leñol waawaa ɓamtaade tawa jannginaaka ɓiɓɓe mum. Sabu ko sukaaɓe hannde ngontoyɗo mawɓe men janngo. Ko wittude e winndude tan woni darnde ma, ceerno. A uddatii duɗe, a fentii jimi. Ɗum fof de ko yo ɓamto pulaar ɗemngal ma. Mbiɗa pulaar ko ngalu, mbiɗa majjere ko ñaw. Aɗa fali yetto e leñol ma. Pulaar ko ngalu, yo sellu ɓamto e leñol ma. Amin. Yiɗde ma ko ƴellitde ngenndi ma. Ceernam, yo Geno yettin faandaare ma. Aan e kala nanndo ma. Amin nduwo juutgol nguurndam ma. Cellal duumo. ɓanndu ma, ko gooto e almudon ma, rewnooɗo e jaafde golle ma. Mayram Gisa. Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. On calminaama, on njuuraama, gooto kala innde mum, tawi ne wondi e mbaadi yettoode mum. Sikke alaa to joomum suɓii salmineede, weltoo weytoo ɗo. Ko miin Hawa Sisoko, almuudo Ceerno Siraaji Ly. Mbeɗa ari reftanaade on ɗo e deftere meɗen Ar-Risala, tawi ko damal tawhid, huunde e damal tawhid. Damal tawhid ko ɗemɗe poti haalde e ko ɓorɗe poti fiɓde e nder geɗe diine baɗɗiiɗe ɗe. Ene jeyaa e ɗum fiɓde ko arata ɗo ko e ɓernde mum, haala ɗum e ɗemngal mum. Wonde Allah ko deweteeɗo gooto, deweteeɗo alaa so wonaa kanko. O alaa nanndo, o alaa yeru, o alaa ɓiɗɗo, o alaa jinnaaɗo, o alaa debbo, o alaa mo o renndi. Arwannde makko alaa fuɗɗoode, wattannde makko alaa gasirde. Sifotooɓe mbaawaa yettaade tigi rigi sifa makko, miijotooɓe mbaawaa fiiltaade fiyaaku makko. Miijtotooɓe teskittoo ko e maale makko, kono ɓe mbaawaa miijaade tigi rigi jaati makko. Hay huunde ɓe kowintaako e ganndal makko so wonaa fodde ko o haaji. Danki makko ene heƴna asmaanuuji e leydi fof, te reende asmaan e leydi tiiɗaani mo. Ko kanko woni toowɗo, mawɗo, ganndo, kumpitiiɗo, pewjoowo, baawɗo, nanoowo, ji'oowo, toowɗo, mawɗo o. E fiɓde wonde Allah subhanahu wa taala ene woni to dow danki mum tedduki ki, ene woniri heen jaati mum, ene woni e kala nokku, ene woniri heen ganndal mum. Omo tagi neɗɗo tawi omo anndi ko fittaandu mum yeewtanta ɗum, omo ɓuri ɓallaade neɗɗo e ɗaɗol mum daande. Hay berom lefel alaa ɗo saamata so wonaa tawa omo anndi. Wonaa gabbel to nder niɓe leydi, wonaa ko hecciɗi, wonaa ko yoori. Alaa heen ko woodi so wonaa tawa ne e deftere to Allah to laaɓtunde. Omo foti e dow danki he, omo howindii e laamu he, omo jogii innde ɓurɗe moƴƴude e sifaaji ɓurɗi toowde. O meeɗaani seertude hay sifa gooto e sifaaji makko, o meeɗaani kadi seertude e hay innde wootere e innde makko. O ɓurii nde sifaaji makko ngonata puɗɗaaɗe walla innde makko ngona tagaaɗe. Omo haaldiri e Muusaa haala makko ka ngannduɗaa ko sifa jaati makko, ka wonaa tago e nder tagoore makko. O feeñani haayre nde wonti conndi Allah e mawngu makko. E fiɓde wonde Qur'aana ko haala Allah ka wonaa tagaaka saka ka maayta, ka wonaa kadi sifa ko tagaa saka ka natta woodde. Wassalam. Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. En calminii dental ngal fof, en njuuriima ɗum. Kono fof, kala to salmintee, weltoo, waytoo ɗo, en calminii mo ɗoon. Eɗen etoo ɗo jubbude e damal men gooŋɗingol. Gooŋɗingol limanaagal. Liman ko gooŋɗinde Allah e maleykaaji mum e defte mum e nelaaɓe mum e ñalawma darnga. Kañum e gooŋɗinde hoddiro ko moƴƴi heen e ko boni heen. Gooŋɗinde Allah e sifaa kuuɓtidinɗo, fiɓde wonde Allah ko siforiiɗo kala sifaaji timmal, ceniiɗo e denndaangal sifaaji ustaare. Ɗum woni fiɓde ina waɗɗanii, jejjanii, toɗɗanii mo goodal, ngenu, keddogol, ngalu, luutondirde mo e tagoore makko, ngootaal to jaat, to sifa e to golle, hattan, muuyo, ganndal, nguurndam, nanɗe, haala e jiyɗe. Ɗee geɗe alaa e sago ɗe ngona e sifaaji makko. Piɓaa ina jombi e makko siforaade ko weñi. Ɗee geɗe waasde woodde jogaade to fuɗɗii maa ɗo haari. Katujingol, yerondireede, waasde wonde gooto, ronkere waawneede, forseede, majjere, maayde, paaɗugol e mumɗugol e ngumndam, ɗee geɗe arnata ko ɗe keɓam. Gooŋɗinde maleykaaji Allah ko ɓalli tagiraaɗe annoore fooyre. Ɓe ñaamataa, ɓe njarataa, ɓe ɗaanotaako, ko Allah yamiri ɓe tan ɓe mbaɗata. Gooŋɗinde defte Allah wonde ko defte ɗe Allah jippini e nelaaɓe mum e laawol wahyu. Ko feññini heen sariya, ñaawooje, faayidaaji ngam anndinde yimɓe e fewnude ɗumen faade e malu. Ɓuri heen lollude ko Tawreeta, Linjiila, Zabuura e Alqur'aan. Ko Qur'aan noon woni ɓurde ko winndaade adiinde huuɓtodinde momtoore kala ko yaadaani e mum e nder defte gadiiɗe jippaaɗe ɗe. Gooŋɗinde nelaaɓe Allah wonde ko Allah neli faade e tagoore nde. Mbele aɓe kuccinande e laabi moƴƴere, ɓe kaɗande bonande. Ko ɓe 313. Adii e maɓɓe fof ko baaba Aadama, sakkitii ko nelaaɗo men Muhammadu, yo Allah juul e maɓɓe hisna ɓe. Ina waɗɗii gooŋɗinde ɓe sifaaji nayi: gooŋɗude, hooleede, yettinde ko nelanoo ko e ƴoyre. Ɓe cifortaako ko weñii ɗiiɗo sifaaji: fende, jamfaade, wostaade ko nelanoo e ɗaayre. Gooŋɗinde ñalawma darnga ko e makko moƴƴi e bonɗi kasbate. Ko kanko woni ñalawma njoɓdi aljanna maa jeyngol. Gooŋɗinde hoddiro, fiɓde kala ko waɗi, foti ko ko weli walla ko ko metti, ko moƴƴi walla ko boni, fof ko hoddiro Allah e muuyaande mum. Tesko gooŋɗinde huunde ko golloraa ɗum. Joom risaala o wi gooŋɗinde huunde ko golloraa, joom risaala o wi gooŋɗinde ko haalirde ɗemngal, laɓɓinira ɓernde, gollira terɗe. Wiyde ene gooŋɗin timmataa so wonaa wonde e golle. Konngol ngol tan e golle ɗe timmataa haa wonde e anniye. Konngol ngol e golle ɗe e anniye o fof timmataa so wonaa hawra e sunna nelaaɗo Allah Muhammadu, yo Allah juul e maɓɓe hisna ɓe. Moƴƴingol liksaan. Moƴƴingol liksaan, so aɗa rewa Allah, ya wa an jiyoowo mo ni, so a waawaa, ya anndu kanko kam o yii ma. Ɗee geɗe tati ngon diina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mi yetti peño ɗuuɗiiɗo, ɓadiiɗo e diine goɗɗiiɗo, mo birnal. to nder ranngaade jibineede, aziban kawde lillahi. Yoni kam kawisame hooram, yoni kam donkalame hooram, yoni kam maderame hooram. Mi annda huunde lillahi, mi waawaa yiide gite hooram. Mi nanataa nande nder hooram, mi anndaa faamu nder ɓerndam. Fataare mulku lillahi. Sukaaɓe Madinaaɓe, yonti dental men liggaade wuro meɗen yaara yeeso. Sukaaɓe Madinaaɓe, yonti dental men liggaade wuro meɗen yaara yeeso. Sukaaɓe Madinaaɓe, yonti dental men liggaade wuro meɗen.